Derdiraaɓe assalamu aleykum. On nangoyi wakkere fulfulde ko de radio international Abuja lamorde leydi Nigeria. To min gaddanta on taskaramji amin ɗi jamdi jowe tati wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi jowe ɗiɗi wakkatire GMT. On mbawai heɗitaki min dow Facebook ko de radio hawtande e channel YouTube amin ko de TV. Inde an Ibrahim Ramodaki salminto e hoɗanke on laɓangal taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde. Nder taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde on nanayi faggo boteji, nden bo min jogani on jawleru modiɓɓe e taskaram ka erfi taski. Nder bo rufotoji diga diwal Bauchi on nanai nasaraku ɗum hukumawa police en diwal ngal heɓi nder hitande salinde. Amma hidde ko ɗo hon da kubaruji duniyaru hawtande Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi. Ertoɓe assalamu aleykum. Nda kubaruji jangane ɗon Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi. Aran nda horeji nder maji. Ministajo daraniɗo matotiral mo lesdi Nigeria Bosun Tijjani gasni wigo ɗum ɓedday ceede boliɗe yimɓe gaɗata ha matotirgal woya. Nde warti ha leddi Chad ɓawo hanki ɗum nani kippe ma bo piyanɗe ha ɓadi lamordu ardiɗo leddi ndin. Horejo America Donald Trump andini anniya mako ɗum mawago lesɗe goɗɗe. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ministajo kakkilanowo matotiral mo lesdi Nigeria Bosun Tijjani gasni wigo ɗum ɓedday ceede boliɗe yimɓe gaɗata ha matotirgel woya fuu e laatago ɓeddari ndin sowatake barno kampaniji matotiral mari haje. Jagorɗon andiningol ɗo yakere o yidayno e jayndiyankoɓe winda wowlaɓe. O famtini nantinoɓe kubaruji wigo kampaniji matotiral ɗaɓɓiti gommati ɓedda ceede ɓeddari ko hewti geɓe temerre dow temerre dalila ɓeddago ceede kuje ha lesdi ndin. Nde warti ha lamorde leddi Chad jammena ɓawo hanki ɗum nani piyanɗe ha lamordu horejo leydi ndin. Bollowo dow konngol laamu leydi ndin holli wigo yimɓe ɗuɗɓe nawnake, nden o wi jonta jam heɓake ha leddi ndin. Abdourahman Kulamala tabbitini ha hello mako Facebook hadow wigo soja en tabbitini de'ende ɓawo ni woɓɓe kippi fada ardiɗo leddi. Soja en jehi kalkide ɓe fuu maɓɓe. Ha lesdi Guinée Conakry fandago lebbi 6 e suuɗago ɓiɓɓe siyasa en woɓɓe bana Foninke Mange e bo Muhammad Ballo Ba ko hewti lebbi 6 on ɗon. Ha jonta habaruji maɓɓe nanaka, nden korweji maɓɓe bo holli suno masin, kolli bo mettanɓeram ko ummini hakkiloji maɓɓe e bo hakkiloji kala marɗo imanako fuu. Goto nder maɓɓe biyeteɗo Hasiyatu Ba, kore Muhammad Ballo Ba. Hasiyatu Ba ni holli suno mako masin ha dow wigo ɓikkon mako ɗon nder torra ngendam masin, nden ha jonta ɓe keɓai habaru ha goriko. Nden ha jonta o torake gwamnati leddi Guinée Conakry yofa nangaɗo e luttuɗum nangaɓe. Tato gote kubaruji ɗo garana on daga ɗo suudu radio Code Radio International KRTV ha gallure Abuja lamorde leydi Nigeria. Horejo leydi America Donald Trump andini anniya leddi mako ɗum mawago lesɗe goɗɗe. O wangini wigo o yaray piyanɗe ha leydi Canada ha o hawtadi ndi warta leydi ngori e leydi America. Nonnon bo o yaray kippol ha leddi Iran, o hippo lesdi Falastinu, o hippo Hamas to ni haɓe jofai Israila en nangaɓe. Sei ni jagorɗo matotiral mo leydi Iran wi leydi Iran ni ɗo taskiti andina duniyaru ko duniyaru meɗayi yigo. Kerol kubaruji ɗin gonɗon hidde ko jaɓɓotiren. Nda horeji nder kubaruji. Ministajo daraniɗo matotiral mo lesdi Nigeria Bosun Tijjani gasni wigo ɗum ɓedday ceede boliɗe yimɓe gaɗata ha matotirgel woya. On nani ha dow wigo nde warti ha leddi Chad ɓawo piyanɗe gaɗaɗe hanki ha lamordu ardiɗo leydi ndin. Horejo leydi America Donald Trump anniyake jippago lesɗe goɗɗe. Kerol kubaruji ɗin gonɗon sey yeeso.
Abdurrahman Gidaɗo Umar Jarumi a yettama. Kala debbo yiɗi andugo gimo hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Joni bo sai mo itinen jonde gam nanki rahotoji amin ɗi jemmare nde. Daga diwal Bauchi, hukumawa police en diwal ngal andini nasaraku ɗum heɓi nder hitande salunde nde hitande ujuneje ɗiɗi nogas nayi. Nes ardugal CP Musa Muhammed Ibrahim Muhammed Junguɗo lildoyimi rahotol iga Bauchi. Headquarter ardungal police en e diwal Bauchi heɓi nasaraku nanguki balme halɗe jungo halla gikku en e dungu salingu. Commissioner police en e diwal Bauchi headquarter CP Awal Musa Muhammad hanko andini jeydanko en wakkati mo hollata ɓe irin ɗin nasaraku ɗum ɓe keɓi e dungu salingu. CP Awal Musa Muhammad moyi kare ɗe ɗum yi'ata e ɗo ɗum kare ɗi ɓe nangi e jungo halla gikku en e nder ladduɗe ɗon to ɗum sondiɓe e felle feere feere. Mo yehi kare ɗe giɗon bonon no mi yiyata on e ɗo kare ko hewti bono bindigaji pigol jungo entare e bindigaji ɗi gomnati entare laɓe sey bo ɓikkon bindigaji ɗin entare maggam kekena feer fuu e ɗum nder ko ɓe nangi e hitande salinde. CP Awal Musa Muhammad mo yehi nder huwoɓe maɓɓe woodi ɓe tawri e jungo e nder ɗum botuni ɓe sher'aniɓe bo nonno didaɗi holli. CP Musa Muhammad mo yetti modiɓɓe lallanɓe entare sukaɓe gaɗanoɓe ɓe gite dow ko yata e warta e diwal Bauchi ɗon to motoriɓe gaɓe ɓesda tinare e dow non ɗum ngam non ɗum kawai hokkata ɓe booɗe ɓe keɓa nasaraku nder kuuɗe maɓɓe. ɗon to mo noddi inniraɓe bacci gaɓe hakkilana bacci maɓɓe nastuki e wurtaki maɓɓe ngam yiiki ɓe nduri hakkilo maɓɓe. ɗon ma mo tarake ummatoje diwal Bauchi gaɓe kawta mamal ɓaawo e daadiɓe bijje okkuki ka yan sanda en mamal ɓaawo ngam yiiki ɗum heɓi nasaraku e kuuɗe maɓɓe. CP Musa Muhammad Awal mo tarake non no ɗum nattiri ndungu ngu jam waɗa ɗum ruuma jam bo Allah ɓesda okkuki jonde jam e lesdi Bauchi. E ragare mo yetti gomnaji diwal Bauchi Seta Bala Muhammad Abdul Kadir bijja irin mamal ɓaawo mo okkata ɓe ko nde ɓe tefi ije maako. Ibrahim Muhammad Junguɗo Kode Radio International diga Bauchi Nigeria. Diga diwal Kebbi bo ɗum noddi saroji lorna bacci yago jangirle primary secondary. Abubakar Malami Baguɗo lildoyimi rufotol ngol iga birniwol Kebbi. Lalle kala ummatoje jihol Kebbi ni noddama dow wigo ɗum yawna fittingo bacci malla bo sukaɓe jangoɓe jangirɗe primary secondary jihol Kebbi fama e jangirɗe yeso secondary. Commissionajo hakkilango andal ɓangingal e jihol Kebbi Alhaji Ali Usman Tunga kan waɗi dore den wakkati o hidata jaridaɓe wayde laati gomna jihol Kebbi Idris Kauran Gwandu mo itini jangirɗe jambo walli jangoɓe den ma ɗum heɓini datti jangirteɗe amma ko hoji tan joni bawal ɓaawo saroji amma jon saroji ɗen tefama walla commissionajo on noddi dow manuga Benin Tudu aadiɗo kawtal saroji bo janginoɓe jangirɗe e jaha Kebbi PTA wigo o yawna noddugo ummatoje to woni fuu ɗum lorna sukaɓe famarɓe e mawɓe bo yaago jangirɗe e wala ko woni bote ɗin ɗum moƴƴini jangirɗe laato sukaɓe kanum bo lornama woɓɓe ni ko woodi al'adaji wigode ɗum yitti siwtare to tawi tawa woɓɓe ɓe ɗon jooɗi yittata tawi ɗum neeɓi siwtare timmune ni malla bo timmina ɗum joni hokkanuma noon dalila siwtare Kirsimati e bo huɗe feere feere ɓaawo den bo ɗum ɗon nodda ummatoje jaha Kebbi ɓen en ɓe tabbitina wiigo ɗum heɓi nasaraku doggingo jande bano hitande jawtume. Benin Tudu wi'i hitande jawtume ni ɗum heɓi nasaraku den bo sukaɓe ñaani wato fondo WAEC e bo NECO majum hikka ma ɗum tefa non heɓo ɓaawo den bo Kauran Gwandu moƴƴitini jangirɗe o bo hocci teddene e ɓesdugo fa e ceede jobdi yaago to kamɓe fukaraɓe mi ƴami suka goɗon koye o ƴetta dow majum. Min nani belɗum ngal ɗum moƴƴinani en jangirɗe kuma kowa e hittan makaranta min nana belɗum kuma sannan ɗum jangano. Wontini wigo ɓe nani belɗum dow iri no ɗum takki nden bo ɗum noddi dow ɓe kota jangirɗe horejo kawtal PTA e jihol Kebbi Alhaji Manuga Benin Tudu
o hoshi alkawal waytingo koye ummatoje to majum ma o lildi andinoje yaago wato cuuɗi capol kubaruju ko hawtire ɗi o keɓi fama e télévision ko keɓi fuu e bo jaridaji wiigo ɗum waytina koye ummatoje koye laamiɓe ɗon doni kanum ma hani hocca jaɓuɗe ko hoccata haɗo wiigo ɗum heɓɓi nasaraku dow foɗugo hakkillo taaroji watta fita e muɗum yawna hotugo hin ɗeggita ni kanko kawran gandu nane mani o jangino ngam majum joni o darata wiigo wala ko ɓuri hokkugo miɗinare iri jangirde amma jangirde ni wagare a tawaɗo nder ladde amma fukaraɓe wala woɓɓe ɗo naftira wakkati demal ceeɗu e bo demal dungu e bo yi adurande koy to mo daraki jangi fuu sakko wala ko jamo waɗata amma ɗum ɗon foɗa wato gawarɗe shanu handel ɗon modiɓɓe accinoɓe jande malla bo janginon gaɗuɓe ritaya a hani ɓe balla nder labbaje ngam ɓe gaddaɓe joni fotaɓe e to en laatago kastaɓe kastaɗo kala wakkati fuu kamne heɓata waɗugo dow ko hani to kon laati ɗum wayli dabreji janginol ɗi denno e joni ɗum laataki go'o amma enon fu ɓe goodi famade e bamata ngam ɗum walla ɗum heɓan saraku jande ɗen en commissionajo on mo andal ɓangingal Aliou Tunga o yi'i hani rewɓe jehol Kebbi kanum ma ɓe daro ɓe janga jande kalme ngal ɗum daali tana maɓɓe worɓe kamɓe jangata amma yimɓe jangi woodi bote haro sibitiji e nokkuje feere feere e ɗum hokkata ballal muɗum nden bo e ragare kanko gonajo on affaire calino ni o yilake hukumaji laamu pamaji feere feere ja Kebbi to noddi dow himɓe daro dande tokko haro ɓottingo sanu andal zaman e bo andal boko koye bo fulɓe duroɓe hawtade himɓe feere feere laatiɓe kamɓe mani ɓe goodi hakke musamman gawaɓe liɗɗi e ko nandi ɗon hani e balla hala cuɓal andal fetolgon ɗon woka malam Bagudo e gaɗoji hole Kebbi. Bagudo a yettama. kala yoloma fuu deydey jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruji ko da radio international. to toni on woytu to fotoji ɗin warani on iga kode radio international Abuja on mbawa heɗitaki min dow Facebook a kode radio hawtande e channel YouTube amen kode TV on mbawa jippinki taskaramji amen kala nde giɗɗo fuu ha channel Telegram amen www.t.me/kode radio ima radio garden nden on mbawa heɓuki min ha matotiral internet amen kode.net. min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku. taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde aran da taskaram jawleru modiɓɓe to keɗitotoɗon jande acafa hawtande Cheikh Ibrahim Aliyu Gajale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد اللهم صل على محمد وآله وسلم. فكرة جلدنكو شلمنا دومودو ودو ميدن سلمناغو مجلدنكو سلمناغو ملائكة سلمناغو الجنة تحيتهم يوم يلقونه سلام. الحمد لله إن كنت جنغو دفتره عند الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم دفتره القالئيات بولوتا على تاريخ القالئيات كون تاريخ ما كون دون ها دون أما تنبيه نفس تاريخ ما كو فورنا إن وقت دون أما إن بلوه دليل ورغو دفتره كود القالئيات واللي في دفتره ميرو دفتر ميرو دفتر حديث دفتر تفسير بو دفتر مي علوم دو أن ماري سير بو to dalla walli fago deftere ɗo kanko alƙali iyat o modibbo o jangino o balli fiɗo defte ma ɗuɗɗe to nden oɗon mari fukaraɓe bo marɓe andal masin ɗuɗɓe to nde gose fukarajo mako goɗɗo biyeteɗo Ngarnaɗi
so o yahi julirde so tawi ɓe ngaɗi koɗo kanko alƙali yarni o malikinkejo ha masaba to so o yahi julirde kanko ngarnaɗi bo so tawi ɓe ngaɗi koɗo garɗo o bo o shafi'inkejo to koɗo nde ummi ɗo wolwa so waɗi ka wiigo malikin kan wala ko ɓe mari ɓe ngala modibbo hadis ko goto so waɗi ka manugo masaba shafi'iya be shafi'inko'en oɗon burta malikiya be malikinko'en an o wolwolwini haalaji ɗuɗɗi to ngarnaɗi gonde o warti so waro tawi modibbo mako hanko bo andi modibbo mako o wi to hande ɗo mi yehi mi nani woodi ko nananmi amma ko nanmi ɗum ta daro to ngaɗana en deftere hadis to miɗon nder masaba moɗon malikiya to a watta deftere hadis bo na to min kam mi accani on malikiya daga hande non nda mi nani goɗɗo wari nda ko o wi onon malikin kon ko on jooɗi ɗon on ngala deftere hadis to sai alƙali yan man wiyatamo to wala aybe jonta kam o yaha o wi to miɗo reni ni yogo wakkati goɗɗum to ni mi yi'ayi on ngaɗi deftere lollunde nde hadis irin ban defte shafi on ko en ngaɗi to andu mi accanani on masaba moɗon to kanjum alƙali iyat so o wallifi deftere nde ɗo ashifa bi ta'rifi huquqil mustafa sallallahu alaihi wasallam to ɗo ɗum kanjum waɗi a tawa fuɗɗode deftere man o wi'e qala al faqihu to wi'ugo qala ɗo na hollina kanko bi'o ɓaala o na kanko wallifi deftere man yowwa kanko kam ɗum deftere modibbo mako o hooci modibbo mako o fuɗɗi deftere muɗum daga alhamdulillahi munfaridu bi ismihi l asma fuɗɗirde bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ أبو الفضل إياد بن موسى ابن إياد اليحصبي رحمة الله عليه الفقيه تنبي فقيه قائد يمبي أصول فقيه جتلو مؤنر يتي مجتهد وواوي هو شكيتا در آية القرآن ودر حديث النبي صلى الله عليه وسلم وحوته ونفكر أورتنا كيسا وكا لسون معناه هيوتي وقو استنبادو وودا استنبادو عندل ماكو ناسي توتو وكي قدو فأما نغم لا تاكي لبدنا بمقبه فقرنا فموجي إميدين أتوى كوم يفضل جن ودي مصابة جنجتي أما داتو أتشتنو دو واوي ودا مصابة ودا مصابة ماكو كهورة ماكو أبو جنبو كوادا so kanko abul faddi kam ɗo kam ɗum somore mako yabdu inde mako alfaqihu mbirare alqaadi to nden o alqalijo mo ngam o kiitotoɗo ha leddi maɓɓe man ɗum goɗɗo andalus mana e faɗɗu yimɓe andalus bo na ay kanjum tawarte spain leddi man leddi modiɓɓe timtuɓe warɓe timmuɓe marɓe ande bo kanko man ayi ɗum goɗɗo andalus neɗɗo andalus nden garɗo ishiriniya alfazazim neɗɗo andalus nden gaɗɗo abu nu'aymi al asfahani garɗo deftere hilyatul awliya e kanko am neɗɗo andalus gaɗɗo sayarfu nuri zakiya muhammad ibn muhammad makhluf haɗɗo yimɓe andalus ɗo ɗum birniwol latingol ngol andal e islama e tabiti nder magol neeɓi kangol ni daga ɓaawo ɗo kadi nasare nde koningol ngartingol jontagol ɗon leddi man ndi warti ngartindi nane ma asfihani man wonno ɗum inde leddi man ɓe inde leñol ni hen to jonta bo seɓe moyti inde andalus kamma nde andalus ɗo kañum andira andal be ko ɗume to seɓe ngarti leddi inde mari spain kayre ngarti nder lesɗe nasara en jetta kam ɗon nder lesɗe nasara en ma so alfaqihu alqadi alimamu o limanjo bo o jagorɗo mana imamu wato tani goɗɗo imamu o filitake andal e andal pat oɗo filiti kala andal ko andal ngal ƴamɗamo o andi ngal o imamu ha magal alhafizu o deyanɗo bo ngam to wiyama hafizu ha qa'ida hadis ɓe mbi goɗɗo hafiz
aƙalla o dursi hadisiji ko watta ujune temerre mana dubu temerre ujune temerre ɗo o dursi hadis ko watta ujune temerre kanko wiyete hafiz fowgo dow abul fadli mbiɗo kanɗum somore maako yabdu kayre wiyete inde maako ibnu musa bawa maako musa wiyete ibni iyadin inde mama maako o waɗana yabdu ɗo ɗum inde mama maako a yahsubiyu goɗɗo yahsubiyu inde wuro amma kadin sey ngoɗon lencitore be leñol rahmatullahi alayhi inna allah tabata dow maako ko o wi alhamdulillahi almunfaride bi ismihi al asma moggal yettore allah tabitana moggal gettoje tabitani allah gettoje ɓe recenda ɗe bano ko watta nayi kala ha hamdu wari fuu ɓe recenda ɗum bano ko watta nayi woodi yettore nde e mbiyata minhu lahu wato allah man kanko yetti hoore maako bano alhamdulillahi rabbil alamin fuɗɗode fatiha ɗo ɗum allah yetti hoore muɗum e irimaji fuu woodi bo minhu ila gayrihi allah man kanko yetti goɗɗo mana o yetti taldi maako to ɗo bo eɗo mbiya ɗum minhu ila gayrihi nden woodi yettore nde goɗɗo yetti allah kala taldi maako fu to nde yettimo kayre wo eɗo mbiya de min gayrihi lahu to sey yettore nayabre tana jomirawo yetti tana jomirawo mana tagdi yetti tagdi kanjum e mbiyata min gayrihi ila gayrihi to gettoɗe kanjum sey ɓe kawta eɓe mawgal gettoje tabitani allah mana yettore nde o yetti hoore maako yettore nde o yetti tana maako yettore nde tana maako yettimo yettore nde tana maako yetti tana maako ɗe fuu maaje yettore ɗe moftama ɗe ɗo lorano kotana jomirawo on almunfaridiji jomirawo bajjinino bi ismihi inde maako al asma ɓaŋiɗe to wi ismu ɗo ɗum jinsu mana kala inɗe allah pat ɗum inɗe ɓaŋgiɗe almuhtasi jomirawo kanko on kertoriɗo bil izze teddungal al ahma deningal teddungal ko moye ñandego nga sattay amma banda teddungal allah walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina ayabtaguna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jami'a teddungal kam ha allah woni to teddungal allah kangal nga sattata ngal wala wakkati satugo amma ko goɗɗo heɓi fuu so mi o heɓu ɗum ɗum tagdi kam to teddungal maako ngal woodi kerol to o laamiɗo ma ñande laamu maako ko o jippo laamu man ko bo ko o maaya ko nandi be man ni to jeenitiɗo ma jeentare maako ma wonde nde timmata ko kanko o timma to ɗum andal ma ko kanko o timma ko andal maako man ñande feere laato ɗum wiyana kanko on pellel ma allazi laysa dunahu muntaha wala wara'ahu marma allazi on jomirawo muntaha kempe ko hempiɗorde laysa lataki dunahu ga en teddungal maako ngal teddungal allah ngal wala kempe wala kerol wala wi'ugo teddungal allah kerol magal kaza wala non kanko ma wala kerol marma nuforde wonde bo wala wara'ahu wala gaɗa magal ko moye so ɗaɓɓita teddungal o ɗaɓɓita teddungal ha allah aytamuna indahumul izzata wa inna al izzata lillahi jami'a tefo teddungal o tefangal ha allah الظاهري جمرا او بانغودو اما لا تخيلا ولا سربك يا بيتا تو وانكم نو واي او دانيجنا او باليجنا او بوديجنا هو ولا وانك الا نانو واي لا تخيلا ولا سربك ولا وهما ولا بو ودتا شورنا هون در لوالا كوني تخيلو فودن دادن ande do wangi ado yi ande bano mahol be anda mahol ngol bodol ko ngol danol ko parande be man abiyete takhayyulu wahamu bona nder ɓernde ma curɗina feɓto o wangayno no o wa'ata fu wala allah wala ɗiɗi fu maji o zahiru amma o sorɗintake o numatake bo no o waɗi albaɗini jomirawo o cuuɗiɗo tagaddusan ngam senneki la oduman na ngam soyde na way o wala oɗon amma cuuɗaki mako ha yetti ko ma yiyatamo la tudrikul absaru وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير وسع جمرا وبيتنني كل شيء كله له رحمة هنايا وادي هنايا ماكو دوغي دو كلا كو هو علما عند ماكو عند هنايا ماكو دوغي دو كلا كو دو ها ودي النبي ماكو ما رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وعلما دم عند جمرا بنقول فيلتي كو دو عند الله وندر ماجو وأسبغ على أوليائه نعما أمة وأسبغ وبيشني نعما نيماجي umman moɓiɗi ala awliyahi dow yiɗɗa e maako yiɗɗa e maako bo o hokkiɓe nemaji goɗɗi ɗi woɓɓe keɓayi
ngam kala giɗo Allah fuu oɗon mari siwtare daga duniya ɗo haa lahira. Allazina la khawfun alayhim wala hum yahzanuna. ɓe ngala kulol haa duniya, ɓe ngala sunu haa duniya, wala ko sunata ɓe ngam ɓeɗon gondi be jomirawo, wala ko hulnata ɓe bo ngam ɓeɗon gondi be Allah. Tonihi ni'aman umman wa ba'atha fihim rasulan, jomirawo o nani yimɓe ɓe nulaaɗo min anfusihim, sai o waɗi mo bo nder maɓɓe annabi sallallahu alaihi wasallam. Anfasahum, amma hanko ɓuri ɓe suɓeeki, o ɓuri ko moye. Allah sufti mo kala tagdi fuu, Allah sufti tagdi muɗum bano hadisol annabi gongo wi'ata inna Allah akhtara khalqa fa akhtara minhum bani adama thumma akhtara bani adama fa akhtara minhum al-araba thumma akhtara al-araba fa akhtara minhum quraishan thumma akhtara quraishan fa akhtara minhum bani hashim thumma akhtara bani hashim fa akhtarani minhum falam azal khiyaran min khiyari. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Allah sufti tagdi mum fuu o yiɗi ndi, so sai o sufti nder tagdi mako go sai o suɓi araɓɓe, nder araɓɓe go sai o suɓi Qurayshinko'en, nder Qurayshu o suɓi bani Hashim. Annabi yowi o sufti ɗum nder bani Hashim, annabi yowi o seedayi kanko o sutta ɗum nder suttaɓe. Joni anfusahum kay to wa ba'atha fihim rasulan min anfusihim, mo maɓɓe mana nder maɓɓe o waɗi annabojo laaɗo o, sai o laati kanko ma o ɓi adama, bano kala neɗɗo fuu ɗum ɓi adama, to annabi sallallahu alaihi wasallam kanko ma o ɓi adama. Anfasahum o ɓuri ɓe suɓeeki bo, kanko Allah sufti wala bano hako. O robban wa ujuman, e araɓɓe man e ajamin koyen ɓe fuu annabijo ɓuri suɓeeki, annabijo Allah ɓuri suttugo, kanko Allah mari haaje. Wa azkahum, kanko ɓuri ɓe sanaaki mahdidan asli, wala marɗo asli iri asli annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanko sallallahu mako daga annabi Adam haa dow baba mako kata ƴaay kaɗon ɗon. Wa man o ɓuri bo ɓe kala komoye fuu o ɓuri ɗum leñol, mana ɓangare leñol. Wa arjahahum, kanko ɓuri ɓe ngeesuki aqlan hakkilo, kala tagdi Allah fuu to ɗum moften hakkiloji maɗi fuu, hakkilo annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓuri hakkiloji ɗi pat maji. Wa hilman o ɓuri bo komoye muñal, ngam muñal ngal annabi muñi wala mo numata iri magal ma, sai nandina tan komoye fo sai ɗum wiya to yakta annabi har muñal o muyɗo, amma iri muñal mako to ngal wi'ama goɗɗo kam fotayi wawata ngal. Wa awfarahum, kanko ɓuri ɓe heewki ilman andal wo fahaman e faamu. Allah hokkimo andal ngal hokkimo ilmul awwalina e ilmul akhirina, ɓeddanimo bo andal gongal dow ngal awwalina e akhirina fu wala. Allah hokkimo andal, amma fo eno anda bo seedayi ɗo wiya mo wa qul rabbi zidni ilma, ko nde nder andal annabi jooni sallallahu alaihi wasallam. Wa fahaman e faamu, o ɓuri ko moye faamu bi markabil fuhumi wal ma'ani. Wa aqwahum, o ɓuri kala ko moye o ɓuri yimɓe pat semboɗuki yaqinan imanako, annabi ɓuri ko moye fu anduki Allah ngam o andi Allah, o ɓuri ko moye fu nuɗɗingo Allah. Wa azman, o ɓuri ko moye fu niyya tiiɗuki himmiɗinaki dow rewki Allah. Wa ashaddahum bihim, o ɓuri ɓe satuki ko semboɗuki ra'afatan hinnaye, kala tagdi Allah fuu wala ko enɗo tagdi Allah bano annabi sallallahu alaihi wasallam, o ɓuri ko moye enɗam. Wa ruhuma, o ɓuri ko moye fu bo suglanago wato rahimu ɗo wato sumpo, o ɓuri ko moye fu hinnaye, nden bo o ɓuri ko moye fu sumpo. Zakkahu, jomirawo senni annabijo o ruhan, ruhu mako wala ruhu nandi, ruhu annabijo sai Allah man tan andi ɗum ɓuri ko kala ruhu senaki. Wa jisman, o ɓuri ko moye bo senaki ɓandu. Wa hashahu aiban wa wasman, hashahu banda annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko kam Allah ittitini mo aiban, aibe wala ha mako. Wa wasman, ɗon mani aibe wiyete, mana aibe ganguɗum jotoɗum e aibe numeteɗum pat wala ha annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa atahu, jomirawo hokkimo hikmatan, hokkimo hikima, wato ko woni hikima ɓe fasiri hikima hundeji feere feere, yuti hikmata man yasha wa man yuti hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah be hoore mo o wi ɗon hokka hikima mo mari haaje, o mo hokki hikima fu o hokki ɗum khairu ɗuɗɗum. To khairan kathiran ɗo to hikmatu daga annabako ma ɓe ɗon fasira ɗum hikmatu, ɓe ɗon fasira bo wawgo jangirde margo andal hikmatu, ɓe ɗon fasira wawgo bindi ɓe mbiya ɗum hikmatu, ɗuɗɗini on hikmatu. Ɗon mbiyama
hikmatu ɗo kala duniya pat ma kala ko doggata ha duniya kuma ɗon dogga dow hikmatu man karfeje tati ɗe hanje gurdam duniya fu doggirata hiɗo ɗum hirasa mana ndemri ndemal goɗɗo rema heɓa tefuwol ngol kasbu goɗɗo tefa o heɓa mimiwol ngol mirasu goɗɗo tefino heɓi amma kanko bo o roni dongu yowwa hikmatu tubo tijara ɗum bo soda sora to a sai kalimawol hikmatu ngol kangol jogi kala ko dogirata e duniya fu hikmatan wa hukuman annabi sallama Allah hokkimo kiita ka hokkai ko irin moy kala annabo en pat kiitaji maɓɓe nde ɓe ngari ɓe shaali ɓawa ɗon seeɗi majji amma kiita annabi ha hande ha jango ha dargal ɗum kanka hiitete o fataha bihi ayunan jomirawo maɓɓiti ayunan gite omuyan bumɓe bihi ɓe annabi sallallahu alaihi wasallam wa quluban e ɓerɗe ngulfa maɓɓiɗe wato gite ɗen gi'atano ɓe gi'atano gonga ɓe anda ko wiyete Allah ɓe anda ko wiyete ko ɗume ɓe anda ko waddi ɓe duniya ma a wargo annabi sallallahu alaihi wasallam sai maɓɓiti gite maɓɓe sai ɓe garti ɓe yi'oɓe ɓe andi ko ɗume ɓe andi ko waddi ɓe andi Allah gadduɗo ɓe nden bo o maɓɓiti ɓerɗe maɓɓinoɗe latinoɗe wala ko nder majje sai sharru o itti ko sharru ɗum pat majum o waddi khairu o hebbini ɗe wa azanan annabijo maɓɓiti noppi summa pahuɗuɗi noppi pahuɗuɗi ɗi nantano laatiɗi ɗi kanɗi koɓe bolanaɓe ɓe famata dalla wargo annabi sallama sai ɓe laati ɓe ɗum faama ko ɓe mbi'a fu ɓe faama har ɓe jaɓi dina har ɓe laati yimɓe fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati isman kai man ja'ala Allahu lahu mu'allalami ɗo waɗani isman geɗal fi maghnami e nder ganima as-sa'adati ɗum risku ɗum gabgol kala mu'alla waɗi hokki ɗum risku bo ɗum gabgol mana ko gabgol heɓuki risku duniya e lahira to iri maɓɓe fa amana bihi sai ɓe nuɗɗini annabijo wa azzarahu ɓe teddinimo wa nasarahu ɓe mballimo e kala mo Allah hokki ɗum geɗal mari geɗal ngar risku duniya e risku lahira to hañum nuɗɗinta annabi sallallahu alaihi wasallam hañum bo teddintamo hañum bo wallatamo wa kazzaba bihi wa sadafa an ayati man kataba Allahu alayhi shaqa'a hatama man kataba Allahu mo jomirawo windi ashaqa'a halluki geɗal mum hallingal duniya be ngal lahira fu to ashaqa'a halluki geɗal windama alayhi dow mako hatman wajibi bo sai to ɗum heɓimo kanko bo wasa sadafa sai o ɗoyli an ayati o sali ɗortanaki ayaji annabi sallallahu alaihi wasallam deftere annabijo nde no nde mardi qur'anu nde no nde weldi e janguki no nde mardi hikima no nde mardi ande no nde mardi welugo no nde mardi nasugo ɓerɗe amma fu goɗɗo ɓernde wonde jaɓayde to man ko waɗi geɗal wala wa man kana fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati ama ko moye laati ama o bumɗo fi hadhihi ha ɗo duniya o heɓayi o faami annabijo sallallahu alaihi wasallam o faamayi sharia annabijo o faamayi dina annabijo kay amma oɗo kam ay lahira to ma o bumɗo tan bano o laatore bumɗo ha duniya to lahira bo laato bumɗo sallallahu alaihi wasallama jomirawo dumna salatu wa salamu do annabijo salatan salatowol tan mo ɓeddetongol yettonuma e ngol ɓange wato salatu annabijo timmata ko goɗɗo waɗanimo salatu bat waɗayi salatu Allah waɗantamo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi salatu man tafita do alo mako wa sahbihi sahaba mako wa sallama ko waɗa teslam tasliman duumiɗan tabutuɗam to ɗo kanjum ɓe mbiyata wato maɓɓitode bara'atul istihlali wato nane mata goɗɗo wallita deftere o bismo o yetta Allah o waɗana annabijo salatu to nden o nastakan haala deftere mako e ko janginta nder maare o modibbo a yettama Allah warjoro be kayru to toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international Abuja jotta bo da taskaram koɗo mawɗo taskaram ka RFI fulfulde taski min gaddanta on iga ɗo kode radio international Abuja. Abdourahmane Bari mi salmini on. O hoorejo leydi Côte d'Ivoire artiri Patrick Achi o suɓiki on 17 makko ɗum noon waɗi no heddi lebbi 10 ɗo e suɓugoji hooreyaku wadde e nder ndi leydi e yiyande moɗon holko saabi yo Alassane Ouattara artir Patrick Achi takko makko.
ko toɓɓe tati mi tanjini waɗi yo kanko Alassane Ouattara arti Patrick Ashi takko makko toɓɓere aranen nden ko toɓɓere fi saayi fewndiɗo mbayno anndi nde hitande ɗo ko hitande wallingol kaydi fi laamateri leydi ndin Côte d'Ivoire ɗo ɗum ko saayi octobre 10e mois Patrick Ashi nokku kaw iwri ɗon ka leydi ɗo ko nokku tigi tigi on wondunongo e Laurent Gbagbo ɓawngo wondude Houphouët-Boigny depuis noon Patrick Ashi ari ka RHDP tigi tigi on o jattiɓe ya ɗon ɓay woni élection ji feƴƴuɗɗin fof ko sabu makko ɓe fooliri toon donc wonande nden toɓɓere ɗon himo wondani e nafa RHDP on ɗin mum ɗum Patrick Ashi o lamminama ɗo fi moƴƴingol laawi e laɓɓina saare ko yahata duuɓi noogay o gollidi e Laurent Gbagbo o gollidi e Alassane Ouattara donc o woni kay ardinaɗo ɗimmo ka palais présidentiel comme secrétaire général de la présidence o woni kay arano e ministre ɓe ɓen ɗum ko yahata duuɓi ɗiɗi donc himo anndi golle leydi himo anndi toɓɓe buyi kay ka laamu tammum ɗum kay on anndi Alassane Ouattara yer duuɓi 15 ko laami kon hayso pottini aaden makko o artiraymo ko neeɓa ina aaden bugitotoɗo yimɓe ɓe o naɓidi ɓayi wano Marcel Amontano e Albert Mabrito Akez hari ɓe wondi kono ɓe pottitinomo ɓe ƴetti haala kay 2020 ɓe yewti haalaji ɓe haananomo yewtude kono ɗum haɗaali o artira ɓe takko makko oɗo noon Patrick Ashi ɓe haɓa kono Alassane Ouattara metti sifade ka fi politique par ce que ko yimɓe ɓen sabbimo toon fayda naaton yaltiroy tan fedde politique wonde ko PDCI RDA fedde lundinde laamu e nder nden fedde lurral hino toon en anndi wono wa Tidiane Thiam kanko e Jean-Louis Bion ɓe fottani mo ɓe no haɓɓiti ko kañum wonta candidat jo nde fedde ko hombo laatoto candidat ji maɓɓe ɗi suɓgoji o anndi wono PDC hiɓe woowi ngal lurral hakkunde maɓɓe kono si ɗum ɗon feƴƴi après ɓe jooɗitoto ɓe yewta ɓe faamondira o anndi 94 ɗum arino ɓe lurrondiri hakkunde Alassane Ouattara e Bédié addi yo ɓe feccu parti on feccere goo yaari RDR feccere goo lutti PDCI l'an 2000 kay fi élection présidentielle on 2000 ɗum kay parti on suɓino ministre Émile Constant Bombé kono yimɓe maɓɓe nayo hanjowo yaltoyno kono yaani kaydiji maɓɓe ɗi giltitaɓe wawali yaltude ka laamu donc ko parti wowɗo e heɓude siga ɗi yewtereji kono mi sikal lundodiral no hakkunde Bion e Thiam Sina fimo be maɓɓe no faala ƴettude laamu ngu mais mi tanjini ɓay woni tun Tidiane Thiam feƴƴitinoke mo ƴetti hoore parti on miɗo tanjini hayɓe yahoy ka fi wallingol Tidiane Thiam no jogiti parti on ɓuri Jean-Louis Bion no gasa ko kanko yaltoy tan ɓuri tanƴinade docteur Abdourahmane Bari wona e namdal sakkitingal beele wona guese wowade yiyede yiyete kadi ɗi suɓgoji saabu si feƴƴi Alassane Ouattara hayso tawi en andari so wona e candidat jo ko Charles Blé Goudé ko Laurent Gbagbo ko Simon ko wondude Pascal Affinguessan beele ɓe fof wona wowaɓe yiyede woni arde kadi ɗi suɓgoji satiɗi ɗo non o anndi wonɓe yaltude fi laamu ɓen Côte d'Ivoire ɗo ko wano feddeji tati fedde aranen nden ko heɓaɓe ado indépendance on ɗum ko wano Alassane Ouattara Laurent Gbagbo donc ko ɓen ɗon ɓuri wonde neeɓuɓe fi laamu ngu mais yimɓe geeceli kesi kayno toon wano hay ka RHDP toon so yi wano vice président Thiemoko Meyle c'est vrai o heɓi wano duuɓi 90 mais fayda o andaka o tawaka e guereji feƴƴunoɗi ɓawɗo so ƴettiti kay wano Asali Thiemoko ɗum ko maire député maire jogon ɗo on noon ko keso e fii ɗaɓɓugol laamu hay ka nder parti ji jani toon no woodi yimɓe goo toon hara ɓen ɗon ɓe wowaka yiyeede kono toujours tant que Alassane Ouattara e Laurent Gbagbo Simon Gbagbo si ɓen ɗon no toon haray ko ɓen noon woni yimɓe hiɓɓe ɓen e fii ɗaɓɓugol laamu ngu mbayi Henri Konan Bédié feƴƴinino so yi kay ka PDC fewn ɗo fayda ɓe Tidiane Thiam toɓɓi ɓen fof yo wondu e makko ko sukaaɓe ɓurɓe ɓen docteur Abdourahmane Bari mi yettima sanne a jarama on jarama mi weltike koye goto ragare fuu da faggo boteji qissawol arabjo on nanayi boteji gonɗi nder ngol qissawol ngol tawtande
i Modibbo Yusuf Nana iga leydi Cameroon. Keɗite jam. Derɗam ko nde andu ko a wiyata goɗɗo sakko ma mo a anda kam. Gotol nder nasihakuji ɗi Yusuf Nana Cerno Ngaari bindi waddanta en ha jawleeru faggo boteji. Woodi mo yewti amin o wi arabjo feere oɗo andora mbondi wato wo'inango yimɓe waɗango yimɓe kuuje boɗɗe tilimɗe wernan himɓe ñamnan ɓe ñamduji tilimɗi teddina ɓe hokka ɓe dokke e ko nandi noon. To se goɗɗo feere kañum bo jahangal yaari ɗum ha saare arabjo go yewu jippiya toon. To se fototiri dedei mo eɗe o nanannogo fuu kanka o fototira be maaje. To woni hunde kala ko ɓe maniran no arabjo on ka pat kañum kam wala ko waɗanimo. To o waali ha wakkati o dillata o jaɓɓiti o nangi lawol makko o dilli to yaadu on bo be kosɗe on oɗo yaha. To nde o dilli go sey arabjo go kañum bo taski haɓɓani puccu e sanji ɓorni limse bo goɗɗe waɗi metalol dedei ko goɗɗo anduɗo mayimo hefti lawtamo. O samni puccu o tarti ha o yehi o hettiri hedi yeeso goɗɗo jippunoɗo ha mako go. O wayliti oɗo loro o wari ɓe potti o dari ɓe kofniri ɓe gewtini o ƴamƴamni oɗo man ni ha dedei no waɗata ni ha oɗo man waddana mo haala ha jippino ha mako ɗo. O ƴami on ka sew ha o ƴami ɗum o ƴami yaaki jahangal man ha yeccimo hankiɗo ha wayne mi waali. Se o ƴayma kadi noy on yaakeji wayne man. Se kanko jaho jahangal go o mani goɗɗo anɗo goɗɗo tilimɗo masin wernowo hoɓɓe teddina hoɓɓe ñamna ɓe waɗana ɓe kujeji hokka ɓe dokke o mani o hollini dow oɗo waɗani mo banni man kanko man fuu. To se ha ɗoɗɗon go arabjo go se itti metalol dedei ko sawi no wirniri yeeso mum go. Se o wi o jaho jahangal go aɗo wolwa haala mere tan na ndayamna ɗum min on ha amona jippino hanki man. To ɗume on mi waɗayima on sakko a jooɗi aɗo mana a wiya wayne gaɗowo kaja ɗo. Se kanko jahu jahangal go wi arabjo go to ngam min kam himɓe pat mi nana ɗo mana mo wala mo nani aybino ko goto ko moye ɗo mana mo to goɗɗo jippi ama ko heɓan ni ɗum waɗana himɓe moƴƴe feere to kadi wiya pat ɗo mana mo banni nden min mi wurta wara mi fotta be goɗɗum mi anda mi waɗa ka mi wanga min tan mi aybina mo kam min bo mi yiɗi mi yahay kanjum waɗi min bo mi woli dedei ko mi nanano himɓe wiyano man mi anda kadi min bo ko woni sababu haɗi am heɓugo dedei ko yimɓe keɓanno man ɗo. Ɗoɗɗon go to arabjo go jali hokkimo an kay mani dokke ka tilimɗe on fotinode go to waɗananno mo daga oɗo ha saare kam o heɓatano bana ko hokkimo man ɗo. Jaɓɓitimo dilli to kaddediraɓe na en gi wato andugo ko wiyata goɗɗo e taskutugo no wondirta be yimɓe. Minta to laatake no hande o fottino ɓe oɗo o wi ɗum kayya min kam mi nana himɓe mana mo mbiya ni min mbaɗum tawi haala mere ko o nafata bustini mo ni to hakkilay ɗum lattanan mo nadan mo saɗirma ko o anda fotino oɗo waɗino banni man ɗo ha o wolwa to o wolwi boɗɗum banni man hokkamo ko hokkimo ɗo to aybinno ɗum bo nadan mo saɗirma gorka feere to pande Allah waɗi o taskitiɗo en gi o hisi Allah bo hokkimo moƴƴe bo tilimɗe fotima daga wakkati ande hanko bo Allah wurtinirmo saɗirma banni. To kadi dediraɓe ko en mbiyata haɗo kala nanɗo iccawol ngol o yibangol maran bote fo teframa heytinirgol ngol faa goyoɓe fodde no o wawri ngam ɓe nanangol ɓe mbotorgol. To non bo katto laatake woodi marɗo ko nandi be magol bo miɗo hela yerɓanami ha mi wanginangol ɓiɓɓe adama naftorogol. To miɗo ƴama bo kadi hande
bana onon to watake onon on yeno jippi ha rabduɗo banni nda ko on nana on nanirannomo nden on yehi wala ko on keeɓi nden o fotti ɓe goɗo ƴami on banni kam noy on mbiyanno onon fuu on ƴiyanno ɓernde on manowo banni manna ko onon kon geccan dedei ko on tawi ha maako na ko ma kadi en gaɗan bana woɓɓe feere ka yahama aybina man ha ɓura dedei ko yiifu to noy onon bo dedei ko on gaɗata to onon no to kala ƴami ɗi fuu miɗo reni jawabu maji marɗo jawabu fuu miɗo reni ha lambaji garanɗi ɗo aranama woni 696 50 nogas howde be jeego ko en mbiya 696 74 28 06 ɗiɗaɓa bo woni 696 nogas e jeenayi 696 59 ko en mbiya 678 29 69 59 to lambaji on ɗiɗi fu ɗiɗi wonirteɗi eno noon bo ɗiɗaɓa lattinga MTN waɗo kanga woni lamba WhatsApp yo Allah keñiɗo reena en Allah waɗa en ni enen kam ko ndey en taskitoɓe en wonani nder wo'inoɓe bolwoɓe bolle boɗɗe nafoje Allah hisnen latugo nder feloɓe aybinoɓe e bustoɓe. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. to fuu ifuɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde dow darnde moƴƴitinɗo taskaramji ɗin Ahmed Arab Aboubacar Azare injiniyajo surguɗoya e moɗon jemmare nde Al Amin giɗaɗo Diada mi Ibrahim Ramadake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin mbi'aymi on baalen jam.